Kono on tanƴinaaki kadi wano e wedditaare sukaaɓe ɓen ka anngal janngugol. Onon tigi ko jannginooɓe. Sukaaɓe men e janngugol ngol politique, ko miɗo tanƴini haray no ŋakki seeɗa. On tampinaaki ɗum kadi tampina alhaaliiji ni? Mais bien sûr, ay ko mbiɗa ko, c'est important parce que sukaaɓe, il faut eɓe daña formation politique. Anndi Parti socialiste, min ko toon ngonnomi. Min mo jaɓani keɓe liggi ko geɗe kewɗe mo yaadani heen. Mais kamɓe ɓe njoginoo wiyeteeno école du parti. École du parti woni, il faut ko sukaaɓe njanngine holko woni politique. Minen hannde, min ngoni e waɗde ko dirigé parti amen, ko woni ko maître mo, ko woni parti amen, ko woni ko soubassement o tigi rigi ko patriotisme. Patriotisme woni yiɗde leydi mum. Yiɗde leydi mum noon firtaani añande goɗɗo garɗo e leydi ndi. Patriotisme, il faut ko sukaaɓe njanngine ɗum e école aji ɗi. Mais il faut que ɓe njanngine ɗum e nder parti ji politique. Haa nganndanɗaa hoore ma, kala naatoowo e politique ma anndu oɗo politique ngonmi e waɗde, mo naataani heen pour dañande hooram. Naatmde heen ko pour nafde. Te ɗum noon, ko parti ji politique ɗi fof mbaɗa interpellé. Minen, so a ƴeewi au niveau de Pastef, minen njogii école de parti, min nginniri ɗum ko Daara Cheikh Anta Diop. So a yii parti politique, école de parti mamin nginniri o tan, yoni famminde yimɓe hol woni faandaare men. Parce que Cheikh Anta Diop, particularité mum ko neɗɗo nganndanɗaa hoore ma, ko liggi ko à travers ses écrits, ses recherches, woni que sukaaɓe, il faut que ɓe ngannda ko hanki ko e Afrique, kañum waɗi aduna o ko woni ko hannde. So a anndi ko aduna o woni ko hanki, hannde, ko aan ligginoo ɗum hanki, complexe gonnooɗo e ma ƴiwat. Parce que so a yii hannde sukaaɓe ne njaha France walla États-Unis, kala mo mbiɗa ni ko toon yiɗi yahde. Hanki no Afrique, Égypte pharaonique, yimɓe ɓaleeɓe njoginoo ɗum. No njahirten ni toon e leyɗeele maɓɓe, kamɓe noon eɓe ndogatnoo eɓe ngara ga Afrique. Holko heewi haa oɗon situation woni, wayni, wayni? Il faut que enen nduttiɗen ɗoon. So sukaaɓe nganndi ko hanki enen peewno Afrique, enen peewno aduna o, ko civilisation men ko ummi, ke men ummi. Civilisation ko haaɓni, haaɓni nandi. Aussi extraordinaire que cela puisse paraître, ko ummi ko e Afrique addi civilisation Europe, ko ɗum woni goonga. Ko enen ndokki civilisation Europe. Ɗum so jeune africain waɗi ɗum e haqqille mum, wonta waɗde complexé. Ɗum ɗon noon min ngoni nannude sukaaɓe Pastef e nder école mamin nginniro Daara Cheikh Anta Diop. Pour que waaji ɓe ngitta complexe total, haa suka so ummima, softata yaade leyɗeele goɗɗe ma jooɗo ɗo fewndo leydi muɗum. Naam, hannde e nder leyɗeele Afrik heewɗe ɗe, a taway ko towa duuɓiiɓe woni ko ardii ɗen leyɗeele. Ko honɗum haana waɗeede fii yo sukaaɓe waaw artude ka hoore yaaku ɗee leyɗeele men? Haydara, ko sukaaɓe tan poti daraade. Ko mbiɗa ko jooni, eɓe mbaɗe formé, eɓe njannga, eɓe ngacca yiide politique no ɓe njiiranoo ɗum ndeen. Politique natti wonde daarugol daraja walla daarugol haalis, richesse. Politique yo wonan ma dewal Allah. Ngannda aan, so a woni suka, a janngi, haa dañi doctorat ma, a yehi, a dañi diplôme uji ma, aɗa liggo, aɗa ɗon salaire de million, a suwata o nafde leydi ndi. Ko liggiɗa ko, ko njannguɗa ko haa timminɗa, ngara mbaɗa engagé hoore ma e politique. Ousmane Sonko ko inspecteur principal des impôts et domaines o wonno. Bassirou Diomaye Faye ko inspecteur principal des impôts et domaines. El Malick Ndiaye, c'est ko cadre wonno dans des structures privées. Ɓen keɓe njoginoo ko e salaire, e mbawno heen wuurde, maayi. Mais njogoɗa salaire, aɗa wuurno ɓesngu ma. Est-ce que ɗum ɗon woni nafde leydi muɗum? Ko ɗon en mbiya, aha, enen, en mbaawa ɗo jooɗaade, enen ngoni dans, enen ngoni impôt et domaine, enen nji leydi ndi ne yaha tan, enen mbaɗa critiqué tan, tawa enen en ngaddata heen geɗal meɗen. Ko ɗum addi eɓe mbaɗi créé Pastef. Pastef woni, ma min ngoppu, kala ɗo min jooɗi, min mbi politicien oɗo ko waɗi ko wona laawol, onon yimɓe mbaɗa critiqué, en mbaɗa rejeté. Sa waɗi critiqué, ya taw ka nannude junngo ma e lahal ngal, mbaawa wiide ɗum ɗo koko wooñi, mbiɗa yiɗi ɗum woncude. Ɗum ɗon addi o naati e politique. Haa ko tawimi ko heen, o waɗa radié fonction publique, ko heɓtimi ko heen fof, aɗa anndi mo reftata heen. Ɗum ɗon noon woni yiɗde leydi mum. Ko mbawmi seedtanaade président Ousmane Sonko, parce que min kanko won modèle am. Kanko won référence am e politique, ko njiimi ko e makko parcours, min yoni kam deftere. Te kala politicien walla kala suka gonɗo Sénégal e gonɗo caggal Sénégal, parce que minen parti Pastef wona parti Sénégal. Aɗa anndi yimɓe en njejjit geɗel. Parti Pastef wonno avant ko Patriotes du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Mais après 2019, min mbatti parti o, min gonci parti o seeɗa, min mbi natti wonde Patriotes du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Donc, Patriotes africains du Sénégal pour le travail, l'éthique et fraternité. Donc, panafricanisme on ɗon nanna heen. Aɗa anndi ko holɗum min njaari heen? Président Ousmane Sonko wi Sénégal watta développé oppa Mali. Mali so waɗani développé, walla so ala sécurité, Sénégal tampat tan yarata yeeso. Guinée kazalika, Gambie kazalika. Ɗum ɗon waɗi no président Bassirou Diomaye Faye ƴetti pouvoir o, automatiquement ko jaaɗe leyɗeele tartiɗe. Anndi nden président men nden les complexés. Enen mbiyatnoo ɓe les valets français. So ɓe ƴetti pouvoir tan, ɓe nootoyot. Ɓe nootoyot France, walla ɓe nootoyo les pays développés. Mais Bassirou Diomaye Faye no ƴetti nde pouvoir, o edi yaade Gambie, manda Mauritanie. En tout cas, gooto heen o edi. O gasno yehi Mauritanie, après o yehi Guinée, o yehi sous-région, haa o gayni. O fuɗɗi yaade pays goɗɗi ɗi. Parce que ɗum noon, anndi ko pédagogie won ɗon. O yiɗi hollirde min jannge e jam. Huunde sen nafam, nafam ko mes voisins. Aan hannde sen koddi ɗo en, kala ko heɓti kam, hay so ken njiidaani, kala ko heɓti kam, avant koreeji amen ngara, aan kodduɗo e am, aan etto kam waɗde sauvé. Ɗum ɗon noon min paami, min mbi ko patriotisme, il faut que yimɓe mbaawre koreeji meɗen wonɓe aux alentours, de toutes les façons. Mauritanie, Sénégal, Guinée, sa ƴeewi rek, population, société o ken gooto. Min hannde so mi naati Guinée, no mbelaami kaaldiratmi Pulaar, mam nani. Aan hannde, so tawi ka Guinéen walla ngonɗa Burkinabé, aɗa haala Pulaar, ɗo welma ngara jooɗɗa e Sénégal. Ko ɗon poɗɗen yettaade haa nganndanɗaa hoore ma développement oɗo endogène mo jiɗɗen o waɗde, won développement endogène e nder ɗiɗo pays Afrique. Ko ɗum ɗon woni sukaaɓe poti faamde, te meɗen ñaagi sukaaɓe yo naate politique, mbaawa ligganaade leyɗeele muɗumen. Kono sa taskike kadi a taway ko heewi kon sukaaɓe men ɓen noddaama wo, si tawi wano seppooji, saa'i majji hewti. Eɗon tanƴini wano sukaaɓe no waawi waɗde politique ngurdam maɓɓe waylo e nder mum? Eyi, aɗa anndi politique, sukaaɓe, aɗa anndi ngurdam leydi, sa naati politique, aan hoto ƴeew ngurdam ma mbele ne waylo. Ƴeew ko nafat leydi ndi. Janngo so Sénégal naati e leyɗeele biyeteeɗe leyɗeele oɗo développement, c'est-à-dire les pays développés, naftaama aan tan. Nafat ko sukaaɓe leydi ndi fof. Ko mbimi ko tan, enen, nous sommes condamnés, enen sukaaɓe fof naaten e politique. So naati e politique, so économie o selli, santé o selli, domaine aji goɗɗi ɗi, ndema fof selli, ko enen fof nafat. Sa ƴetti bannge Fouta, ɗo jeeyami ɗo en, département Podor par exemple, sa yalti ɗo e mbedduji Dakar, ƴeewkindiran. Sukaaɓe yeeyooɓe e coccorɗe, anndi woni coccorɗe? Naam, socco. Yeeyooɓe e coccorɗe. Yeeyooɓe, waɗooɓe cirage paɗe, fait le constat. Fof ko Fuutankooɓe. Sukaaɓe jogiiɓe doole mumen, jogiiɓe kattan, nganndanɗaa hoore ma no mbaawi liggaade ndema, naf koye mumen, naf jibnaaɓe mumen, ngoppat ɗum, ngaren dañ ɗo bujjo e buɗɗiɗi buttati. Te sa yehi département Podor, ma roni en vidde. Hay sa naati Podor, fof ko ndiyam e leydi. Département de Podor, koko waɗi maayo baɗɗo ɗum traversé, ummi Guinée, ara haa ga e Podor, ne wiyee le fleuve Sénégal. Fleuve Sénégal ne ari nde haa Podor, koko waɗi cati, ko wiyetee ko les bras de fleuve. Bras de fleuve noon ko waɗi de telle sorte que kala ɗo naatɗa e nder Podor, ma yi ndiyam. Ene waɗi partie goto koko heewi ndiyam haa innira île à Morphil. Toon holno neɗɗo hoɗirata toon woni suka leydi, e leydi ndi ko forti comme table o no fortiri ni. Sa yiɗi waɗde aménagement a tampata, parce que leydi ndi Allah waɗi ɗum aménagé haa paari. Allah addi ndiyam, holko heddi? Volonté politique e sukaaɓe liggotooɓe. Sukaaɓe liggotooɓe nan toon, heddi ko volonté politique. Sukaaɓe ngoppa ndema, ngar ɗo en ndaar bujjoy, buttati, bu 10. Alors que so joomum heddiima toon ete, ne waawa naatde e ndema, nafa hoore mum, nafa famille mum, mais nafa Sénégal. Politique, sen njaani haa paamira ɗum honda noon, yimɓe ngonta nafde. Ay, tant que Sénégal, yimɓe enen liggo e bureau ji, ngadda en cuwata nafde Sénégal. Il faut que yimɓe o ngummo e bureau ji, mbaawa yahde e ndema. Hannde ko wayno pays comme Maroc, ko wayno France en, e développement maɓɓe, fawi fof ke ndema. Sa naati, yimɓe en kolliri des grandes villes ko wayno Paris en, mais sa naati e ko wiyetee ko campagne, fof ke ndema fawi. Keɓe remɓe haa nganndanɗaa hoore ma, hannde ɓe ngaddi ɗo hannde structure uji ko wayno Auchan en, mais Auchan, y a le mot champ, ngesa. C'est-à-dire ko njettuɗaa e ngesa, ngadda nanna e boutique. Mais ɗum noon, en ndonka ɗum ɗo waɗde. Ko manque no tan volonté, hol sababu, gila 1960 haa ñalawma hannde, ndonken ligganaade agriculture. So mi haali ɗum e département Podor, mbeɗa waawi ɗum haalde région Matam, mbeɗa waawi ɗum haalde la verte Casamance. Enen hay dara en mbasaani. Allah koko totti men fof, caliɗen ƴettu.